N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour ne pas manquer nos prochaines vidéos. Mido yautande ngofisa bumojo. Naam. Womoji kwa moji yo hetali. Naam. Yo bedu kwa moji kwa ngara ino manki seda. Nasendi. Kuhondu wani sabudu. Naam. Kuburu ure nde mfosu muno. Naam. Pele de mfosu mi. Naam. Chabre jini mfosu mi. Naam. Buru rende mfosu mi. Naam. Luti kati angol. Nasemi. Kule de mfo got de dogi, got de sumi hedi endermu. Naam. Haluti mbodi ndi. Naam. Ndi sori kale kaje to. Naam. Haka aje den kadi wuli. Naam. Aisi hayre wuli hay hunda wata sori de leito. Nasemi. Onto ma mbodi ndi nkari sorti leitum. Naam. Indi talla de hande heuto I kachangol do. Naam. Heuto wal mairi kachangol. Naam. Nitae pai kuno donno bugo ondoli. Naam. Pai kuno bugo ondoli. Naam. Mbodi ndi nheuti. Naam. Pai kuna jarama. Wo njarama koto. Naam. Wo pai kuno. Mido torade ma do mi wadde fi Allah en elado Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hibba di liki mada kasera to. Naam. Watta mi kasa kuma don haba sona dunge yite doko inge yite mi lutata. Kyoboti. Mitori ke masinga achu dandami. Naam. Pai kumkumi eh. Wo enjoni Allah hunde foso na Allah ko fenande ba waddi lang Allah. Naam. Ma be am ben akira no kala ko goddo waddi lang Allah. Yo mi wu wammu. Mi neoni pay kun ko wallo li irin kasera to. Naam. Modi ndi ngari na ti tander ta kum pay kun kun. Naam. Ha hewi ton tef. Naam. Pay kun kun habbi walli ra. Naam. Naam. Pai kunkun habbi ndi mbodi ha gayne wallini da. Naam. Yeyite sumi tari di pelleji fo. Kyoboti. Tari di chani fo achi chango ngol dong. Wone ha yite ngen dani. Kule den feji. Naam. Tuma mbodi ndi singa yite ngen dani ke o yite ngen dani ke o wao firta. Naam. Pai kunkun firti mbodi ndi. Kyoboti. Papa ikun kufirti mbodi ndi mbodi ndi yalti kasaku ya ihada tai hule wadali du. Naam. Wapa ikun. Wa Modjere kuhondu yo birte. Pa ikun kuhi ekoto. Mido tangi ni Modjere ko Modjere yo birte. Nesendi. Mbodi ndi Muhammad Rasulullah anda kuhundu wadda. Naam. Modjere yo birta ke Modjere aduna. Naam. Wa ekoto. Modjere wana Modjere yo birte wohiyo. Wami do kude ma yimbe tato. Naam. Ben yimbe tato si ari tay yen do be hala ni ma Modjere ko Modjere yobirte. Naam. Haray mi yafike ma kono so na dum be hali. Haray Alla wallali ma hande. Nasalli. Fay kum wi mi fay ke rabbu sama ta ma fil ar liyum. Kyobot. Endar ko be yauta kon dum. Naam. On tumanna. Barero ati heutude. Naam. Bandum barero heuti. Naam. Ndendu heutirno. Naam. Pai kunkuwi eh. Koto bare jarama o. Asinga kondu wadumado o ha. Wonae sagami unido. Naam. Wokondu wonisabudum. Wokondimbo dimindandido. Ndi ila no Modjere ona Modjere yo birtirte. Naam. Gokono ndi okila himbe tato. Kala ko ben don hali, ontu mamme wada idun. Naam. Mbodi ndi wi awa. He. Barer ndu wi awa. Wo he paikum. Ala barki. Naam.
sabu fri hon mun simin ratti wi ko woni kon hore an na ko feddi kon e hore an Modjere ona Modjere yo birte sobu fay gunku wi yawa na wo mi halu fay gunku wi ala ko to ella o ala na bare rundu wi wo fewndo mi woni chukalum mi firni mi nyangi mi rena gefele den da jawre filti firta kami oniri sarire filti firta kami oniri no ndusa filti firta kami oniri on tumanna jong an hittini fi an ndiyan dan se ari ka kasuru mi do hoto hunda ko wattan mi ala dun ko fewno mawdiya mi rena gesele den mi rena naidi ara ara patoro nganno kasuru mi me do ka burure wo fewno kami ron kido wona ba le sati mi hewti taali goto lando ta ko fay ko ko lando ta ko na fi jonga na andi Modjere birtir ta ke Modjere si mi ndari sondo mi wonno fay ko piji di fo mi wadai hide dan kimi nyire an hibbe ta ke leedi ko e miran wade teno hande ko e womboje dun kar be willo to woni na be jonu gol fay ko yo tama be willo to woni on tuma hade saare Modjere ko mi andi si min rabbiri ɗum mi ay Modjere wona Modjere yoɓɓitirde saabu mi waɗani ɓe Modjere ɓa hande mi wawata ɓe waɗani lamwororde woodi ndi bahi ku ganani wominani wo ko honɗu wiiɗa ko gongano toon gongano felli on tuma mbareru ndum feƴƴi ɓa mbareru ndum feƴƴi woni ɗon haneɓi seeɗa on tuma nagge mannge kadi hewti nagge mange ngenda yaltitima wo e fay ku kon ɗum waɗimma ɗo hunde ala e nde ɓurure fewn ɗo gere hewtoya kam on wo he kode wona e saago anmi woni wo ko ɗum woni ɗum wo fewno nde ɓurure sumi mboddi arno tawilan ɗo mboddi ndi wi yomi hibbuliƴƴi anɗi mi watta ndi toon mi dandani nge yite ndi waddimi allah min mi ƴetti allah nagge nge wi e a ƴetti ko mawni ɓa a ƴetti allah wo kono o kilan yimɓe tato wo si ɓen tato fotti e konnguɗi gooti harami daɗi kono so na ɗum haray fi yam boni nage ngen wi a jonno allah o kono noon mi wattante hunde otere fay fum si min dartiri ko feƴƴi kon e hoore an mi wiyete Modjere na Modjere yoɓirte few fewndo mi yoni ñale on tuman ko hebbini mi wiyete on tuman jongan watti daylan e faykoye ɓen aynoyam mi ñallal ngal fof lebbi tati kala ɓe mon naylan ɓe mon naylan setto ɓe mon naylan dabbunde ɓe mon naylan katumbo ceeɗu on tuman hitande ɓe hitande simi rimi ngal ñale mi watta ngaari hitande ɓe ko ɓiɗɗo andi on tuman miɗo danka fay kunkum wi hi wo fewndo ka mi ronki ɗo jiiɗi honki hay hunde komi gaynata ala fewnɗoɓe humpakala wona e balɗe ɗiɗi tati nayyi ɓe dartaali ɗan mi hewtto taka hoɗo ɓa ɓe ndaari ɓe tawi ɗum ɗon wona hay hunde mi ñaamay ka ɓurure on tuman jongan ɗaɓɓitina womi woni nagge somme woni mamare bonde on tumanna jonnage nge wiye kolɓe ngal kolɓe nge few ngelanni dabeji yimɓe ɓen ka ɓurure kolɓe nge wo kolɓe nge few so na ɗum en ala ɓuttinde ko hinge bonniraɗa hinge bonniraɗa kolɓe nge few fay kunku wi e wo Modjere ɓirtirtake Modjere few fewndo mi wawi ko hebbini ɓa mi wattirimude ñale e gaye o tuma ɓe watti ɓeyduɗi kadi joni ɓa mi wawata ɗum ɗon fof mi ala rimude joni ɓe kolmilan hay meɓata feere no mi yara ka ɓurure mi soraka fitaji mi heɓi ndiyam ɓuɓuɗan ñama sen seesi kolombowatno e nagge nge wawata sorde ka faaɗi toon ha yara nam wandi Modjere ɓirtake Modjere fay kunku wi hen jonmi allah nam ɗum ɗon feƴƴi ɓa nagge nge feƴƴi nam mboɗi ndi wi fay ku ganani wo woni ɗiɗo wo lutti goto nam wo lutti goto fay kungu wi mi andi lutti goto e nder ko ɓe yewtata kon ɗon tun seeɗa tun sari nde yaltiti nam sari nde nde yaltitirno wi a fay kum kon ɗum watta ɗo wo he koto wona e sagami on ɗo koto sari wo e fi hon ɗum wo
Ede balde hawa ñang hewtido woni ko hollitini wondema neddo hino ka mabbe on hino landi lan question nam wondema aden e bemmu dum hino yahi e hodo tan jiwo e nene mudum babirawo on jetti jiwo on biddo on jetti nenirawo nam ben on jido di bibbe ben bibbe ko honno inni dirta on question dombe podimo wo hibe jonni en mo min jittumo Nam wo era paitu ndimbo dino hedde ender kusa ku wo no hedja o sari ne yo mi ola ki dunno nam wo akuna ma la wo ko do wono wo wo mbodi re hedde kusa ku mbodi ndin inmi to wo mi reja ender to wo hawa nam wo paitu ngadi sa ku paitu ku ngadi sa ku wo mbodi na di to mbodi ndin na di to ha hewi ta nam paitu aha kuno wo yi wo adi da boku o happy ha yori ken nam wo paitu wo konto walli no da wo kasera to wo walli ni kasera to wo jetu ndugangal na buina don ha data jetu ndugangal buini don boddi ndin ha ko data ali kon wo wa tiri dum pade to bod o waide da wo jetu liji maadi yaha modjere ko modjere yobi tirte nam sa yobbe wada ni goddo ko modjo yobal kam hoti nam be du ko modji kon to bod Tinir anduno kuntalum don. Nam. Hatta bedane museso. Nam. Joni tarol gono ton kono. Nam. En watta ngol don yeso. Sallallahu alaihi.